Jam hiire mon, banndiraaɓe dingiral Jamma Bela Hetto Bela. Noon no mbiɗen ni, en ngari jokkude haa hannde e ngurdam Samba Diallo. Samba Maymuna woni jooni e wuro ngo ma won jonte ɗiɗi. E nder jonte ɗiɗi ɗe, alaa fof mboomri njontundi walla diwo gonɗo e wuro ngo mo araani salminde mo. Kanko ne o heñaaki, omo wona tan yaara jam jam. Ñalawma ɓennata tawa alaa suka debbo mo ñallanaani mo. Hay ɓii kaaw makko Penda Takko ñallanii mo. On mo ngannduɗaa yummum alaa fof ko wiyaano mo e bonannde njennooru kañum e ñiŋoore. Hannde so gorgol makko ɗacci ɓiyum debbo jontuɗo yo ara ñallana mo, won ko waɗi ɗum. Waɗi ɗum ko ɗaminaade kaalis. Takko noon no haaɗaani ɗoon tan, o fuɗɗiima nelde sehil makko, o fuɗɗiima nelde sehil makko wonde yo Samba ar o rokka ɗum takko makko. On noon ina yaara hannde ma won duuɓi 16. Omo nawdi darnde e cewiram fof, ko boɗeejo coy, joom gite ɓutti, keewɗo suhundu, ɗakkudi ɓaleeri kurum, tuppiiɗo tonndu les, ñiiƴe daneeje tal, toni ɓucciɗaani sewaani, daande ina juutani hoore mum. So haalde goonga, Penda wonaa bonɗo mbaadi. Alaa ko Takko yiɗi hannde so wonaa yo Penda mum rese, ngam o yontii no feewi, tawa resata ɗum ko ɗanniyanke. Kono so dañii Samba Maymuna, alaa ko ronki. Ko adii fof, Penda ko sooynde Samba. Refti heen, Samba wontii ɗanniyanke. So ɗum ɗo fof yawtii, Samba ina nanndi e jaajiiɗo. Ñalawma gooto Bano, sehil Takko Cuballo, neli e Samba. O wi on yo ar, omo jogii e mum haaju. Samba noorii mo. O wi, "Samba, ko miin noddu ma, ke noddirmaami ko jam." Yo Allah ɓeydu jam. Samba taƴi haala makko. "Njinnoomi ko njewtiden," Bano jokki. Bano jokki ina ƴeewa Samba gila dow haa les. O wi, "Gila ngartuɗaa ma won jooni jonte ɗiɗi, min nanaani hay huunde." Samba wi, "Ko nanoton?" Samba naamni, moosi yaadini heen. Bano wi, "Mata jogoraani res? Wonaa artir ma ko yiɗde resde." Samba wi, "Eey, ɗum kay artiri mi, kono mi suwaa o yiide mo njiɗmi walla jiɗɗo mi." Samba haali wondude e jaleeɗe. "Hey, ma jal kay." O balli taafiye, o woni e wifaade, omo wifora heen Samba. Kamɓe tan ɗiɗo e suudu Bano, naange hoore kellaw. Bano wi, "Aan a haalaani hay huunde, kaalataa tan ko kuytaa. Mbiimi hoto naññu aduna." "Miin mi naññaani hay gooto de, mi etotaako boom." Samba moosi, kadi ƴeewi Bano. Bano wi, "Ndeen noon, ara mi rokku ma Penda." Samba wi, "Holi Penda?" Samba naamndi wondude e futtinde gite. "Woto futtin gite, aɗa majji Penda, Penda Takko." "Penda Takko, Penda Takko, mi suusaa. Jara bon gorgol jaɓatam. Aan kay wiyam tan aɗa yiɗi, ko heddi ko ɗacca e juuɗam." "Mate wonaa mi wiino mbiɗa ƴama Kumba, kono mi heɓaani. Ko mbiɗa ɗo jooni ko, ko noon neenam wiyatno ko faati e Kumba, kono alaa heen ko gasi." "Ndeen e jooni wonaa gootum." Bano haali wondude e ɓamtude daande, "Wonaa gootum." "Hol ko seerndi ndeen e jooni? Ndeen ko ɓii kaawam wonno. Haa jooni kadi ko ɓii kaawam. Alaa fof ko usti heen, alaa fof ko ɓeydi heen." Ko goonga, Bano joƴƴini taafiye, feewniri jonnde mum. "Alaa fof ko usti e maɓɓe ko goonga," Bano jokki, "kono aan won ko ɓeydi e ma haa heewi. Ko ɓeydi e ma ko, ko ɗum ɓe njiɗi huutoraade hade goɗɗo huutoraade. Teene kay ko kamɓe ɓuri haandude heen. Wonaa goonga?" Samba wi, "Goonga kay." Bano jali, ƴeewi kadi Samba. Samba wi, "Aan kam mari ko gorgol am nul ma e ma, nul ma e am." O wi, "Alaa, haram, harmeeji jeeɗiɗi, ngarmi tan ko jokkude enɗam. Yantude heen, aɗa anndi Penda ko cukalel moƴƴel, kadi bonaani ŋari. Aɗa haandi heen. Penda ko cukalel nehingel. So haalde goonga, te ko goonga tan weli Allah, aɗa haandi heen, aɗa yiɗana. Samba deƴƴi haa ɓooyi, ñippi gite makko e leydi, o ɓamti gite, o wii, "Miin mi suusaa ƴamde Kummba, mi heɓaani. Caggal ɗum mi rutto kadi mi ƴama miñum Kummba." Bano wii, "Ii, ko haɗata?" Bano ɓamti daande, ellee ɗaminiiɗo jaɓaneede. Resaani mawniraaɗo kay ronkaani resde miñiraaɗo. Samba deƴƴi kadi haa ɓooyi, wii, "Bano, eey, hami yiida e hooram. Muñanam tan ɗo e balɗe seeɗa, mami rutto e ma konngol, so Allah jaɓi." Yummum Samba kadi noddi Samba nder suudu, hono no wowno waɗde gila Samba arti. O wii Samba yo res Penda, sabu kaaw makko ko ɗoon hiiri jamma hanki. Alaa fof ko oon haalaani e haala moƴƴa. Enɗam koko reenete, yantude heen, mo soytaani sooynde mum fof, ma soytoy sooynde janannde. Samba siftini yummum ƴamal mum e Kummba. O wii, "Neene, aan kam a ƴeewataa ko kaaltaa ko." Yumma makko wii, "Ko miin tan de anndi ko kaalanmi ko. Woto teftu gorgol ma takko." Yumma makko jaabii wondude e ɓamtude daande. "Wonaa gorgol am takko tan kay wonno, ii kaawam noon." "Sambam, aɗa anndi no kaaw ma wayi? O alaa ko waawi firtude e galle mum hay batte." Yumma makko haali wondude e yurmikinaade. Samba heɓɓiti wii, "Jooni noon, njiɗɗaa ko yo mi resan on mo ngannduɗaa alaa ittu, alaa wattu e galle mum." Samba haali wondude e weesde juuɗe e daasde konngol battindingol ngol. Yumma makko deƴƴi, jaabaaki. "Haal, njiɗɗaa ko yo mi resan on mo ngannduɗaa alaa konngol e galle mum." Samba firliti haala mum. O moosiri ɓernde, omo anndi o fewniriima e yumma makko e ɗiɗo konnguɗi. "Alaa, Sambam." Yumma makko haaldi e daangel maayngel. "Mi yiɗaa tan njahaa ndesoyaa bannge goɗɗo, tawa mo poɗɗaa resde nani ɗo ina fottin ma gite. Ƴeew jamma hanki ko ɗo Penda hiiri haa pecce jamma. Ko ngel cukalel moƴƴel. Ko takko tan kay woni mo waɗaaka barke." Samba wii, "Ko ɓuri raɓɓiɗde haala ko daal, mi waawaa resde Penda. Mi añaani mo nii ko goonga, kono ɓerndam rokkaani yo mi res mo." Yumma makko wii mo, "Eey, jooni noon haalnam mo ndesata." Yumma makko naamndi wondude e yurmikinaade laawol gonngol. Samba wii, "Miin njiɗmi ko Binta Jallo." Samba haali, jaɓaani ƴeewde yummum e gite. "Binta Aamadu." Yumma makko haaki e makko. Samba wii, "Aha." Haa jooni de Samba ƴeewaani yummum. "Ko on njiɗmi resde. Mi haaldi e baabam, hamin ngayni. Ko aan tan heddinoo." Yumma makko heɓɓiti wii, "Eey, a janfiima kam dey. Anndu noon, so poɗɗe mbaɗaama e jeyngol, wootere fof doganta ko banndum. Nde ko ndeƴƴinnoɗaa gila ngartuɗaa ko fof, ngonɗaa koye fewjidde e baam ma." Yummum Samba artiri yeeso, salti ƴeewde ɓiyum. Samba ina anndi tigi wonde yummum weltaaki e oɗo kabaaru. Omo anndi oon yinnoo tan ko yo res Penda, walla ko famɗi fof o yaha Koyli, o addoya toon gooto e ɓiɓɓe yumma ko wonɓe toon ɓe. Kono tan Samba suɓiima Bintu Jallo. Oɗo ko ɓii bappaaño makko, baabiraaɓe maɓɓe ɓe njiidi yumma e baaba. Binta ne, gila Samba arti, seeraani e arde e galle o. Omo ara jamma e ñalawma. Kanko ne, o wonaa bonɗo ŋari. Ko ɓaleejo kurum, njool, joom daande juutnde, mo gite cewɗe seeɗa. Omo yaara e duuɓi 17. Kanko ne, o malaama, koyɗol makko wonti goonga. O hoyɗatnoo gila omo famɗi ko dañde ɗanniyanke. O dañi, o hawri heen, goddol makko taƴi. Samba rutti e Bano konngol wonde kañum wonaa añde Penda, kono o waawaa resde ɗum. Jooni o nanngirta Penda tan ko banndiiko debbo, denɗiraagel makko. Te omo habra ɓe kanko e gorgol makko wonde o ƴami Binta Jallo hawo rokkaama. Ñalngu nanngaama ko ñande 15 lewru faandu ndu, hono morso, ina hawra e alarba, ko ndeen cuddu ngu waɗate. Ndeen nelal yettiima e Bano, oon yettini sehil mum. Takko Mbooƴo wiyi, nanirta ɗum jam. O duki hawo tampi, O jogitii wonde ko joom galle makko woni mo daraaki heen no foti daroraade ni. O rutti kadi, o woni e wiyde ko yummum Sammba woni mo yiɗaa ɓiyiiko, o yenni oon. Alaa ko ɗacci, alaa ko heddi. Joom galle makko waajii mo haa tampi, kono Takko Mbooji seeraani e haalde mette mum. Nde ɓooynoo, joom galle makko felliti haalande mo goonga, oon wii mo tan hoto tampin yimɓe ɓe, sibu ko kanko salinoo rokkude Kummba Sammba. So yejjitii ɗum, Sammba kañum yejjitaani. Joom galle makko hebbiri wii, mi wiinoo ma tan sukundu ɓaleeru jommbaani dañal. Abdullaay Soh siftini joom suudu mum. Kamɓe tan ɗiɗo eɓe njooɗii les taali hakkunde galle maɓɓe takkusaan les. O heɓɓiti o wii, annen ko noon mbiyata, nganndumi ko njiimi heen fof maa yii ko ɓuri ɗum. O wulli, o fuɗɗi kelle, o yaadini heen. O hucciti e joom galle makko, ellee gannoyiiɗo foomnondireede. Joom galle makko heɓɓiti wii, mami yii heen ko ɓuri ɗum. Haydara haalaani. Miin hol ko njiyatmi heen? O jali, omo yortina jabe kurus. Hannde o felliti haaldeede. Ko njiytaa heen? Ɓiye nani ɗo Saamulin ellee maleykiyel tokosel, alaa fof e koreeji ma garɗo. E daw ko haawni. Ɓiye aan mata alaa koreeji? Aan e koreeji ma ngar? Miin kay mboɗo jogii koreeji. Wallahi mboɗo jogii haa heewi kay. Takko haali ɗum ɗo deƴƴi. Joom galle makko heɓɓiti wii, so luttiino tan e am, tawanno o resaama ko ɓooyi. Kala ɓooyɗo ɗo e galle o, ko aan ɓooyni ɗum ɗo. Aɗa fadda tan ko arata, aɗa hoyno tan ka heɓata. Ñande 15 lewru morso, yimɓe toɓi njoori. Ina wayno alaa keddiiɗo e gure saraaji ɗe. Cuddungu ngu nanaama baŋ yo baŋ. Falnde nde fof noohiima heen. Hay gooto heddaaki e banndiraaɓe Sammba, wonaa to bannge yum makko walla bannge baam makko. Nanaama banngeeji fof wonde Sammba addi jawdi ndi gasata, kaalis ina wayno leydi. Nde cuddungu ngu faandinoo, Sammba yehi ko Dahar, o rimndi toon minikar haa teddi kaahe, gila e maaro, nebam, suuhara, haa heɓi kosam conndi, kafe, kañum e warga. Yantude heen o soodi gaye tati. Dammuli ko soodi e ko rokkaa ko ma won jeenayi. Te Sammba haaɗaani tan e wiyde ko cuddoowo. O wi so cuddungu ngu yowti ko mahoowo terrasse. Hankadi noon kam, yimɓe ɓe puɗɗiima najde, Kasarnaaɓe puɗɗiima najde. Ɓe meeɗaani yiyde hono ngal ɗo gartal. Ko ɗanniyankooɓe ɓe ɓami artude ko faade hannde, ɓe meeɗaani hawrude hono Sammba. Kala e ɗanniiɓe ɓe gartuɗo so suddii mahata, walla so mahii suddata. Kono waawde nawdude geɗe ɗiɗi ɗe, ɗum meeɗaani yiyeede e Kasar. Won heen e yimɓe puɗɗiima sikkitaade. Ɓe mbii tan ko haɓi njiya. Sinno ko goonga, o mahanno so o, haa nde o haaldiri fof, nde o fuɗɗo resde, o naatna e huɓeere makko. Kono hawo roto ngal ɗo donngal, ngal o rondi taw. Nguɗo cuddungu mbaɗangu communiqué e radio haa yiyee. Alaa ko mawnini kaa ɗo haala so wonaa gorgol mum Sammba hono Takko Mbodj. Nde o yenanaa tan wonde Sammba Maymuna jogoraani resde ɓiyiiko, Takko Mbodj naati e wuro ina bonnita Sammba. Omo wiya Sammba artiraani so wonaa faaro. Ko waɗata ko fof ko yiɗde hollirde jawdi, kono hay batte waddaani. O haaɗaani ɗoon tan, o yaadaama heen haw tuumi wonde Sammba firlitoo ko e nelde ɗe tottanoo. Nde wonnoo ɗanniyankooɓe ɓe heen sahaaji eɓe ñaama kaalisaaji nelde janane haa wonta caɗeele hakkunde maɓɓe. Takko Mbodj fuɗɗiima nananeede konngol. Te o yehi haa to ɓe ngannduɗaa ina njogii wonanɓe ɗum to Sammba wonnoo to. Watti joo e joo fof, neɗɗo ara e Sammba ina naamndoo mbele alaa ko kaari mum walla kaari mum neldi ɗum. Ɗum ɗo haawi Sammba. Gila o arti faade jooni, ma won jooni lebbi ɗiɗi e huunde, kala mo addannoo neldal mum fof, o totti ɗum gila ndeen. Holi sabaabu tan jooni kaari walla kaari ina naamndoo neldal mum? Naamndotooɓe ɓe ina poti anndude wonde so ɓe neldanooma, tawanno ko ɓe keɓi ko ɓooyi. Nde ɓooynoo, Sammba sikki ma taw ko ni woni aada wuro ngo, ni woni aada maɓɓe. Kala gartuɗo, yimɓe njaawnoto njahana nelde mumen. O anndaa yimɓe ɓe ko loowaaɓe, haa teeŋti noon ɓe njii omo firlitoo e kaalis pirlitgol kaawningol ngol woowaaka yiyeede. Sammba ina siftoro haalullaaji e kareeli keewɗi hakkunde ɗanniyankooɓe ɓe ko faati e nelde. Ina heewi ko ɗanniyankooɓe ñaami nelde janane. Waɗi heen sahaa gooto e maɓɓe ñaami piye kaalis paatuɗe e juma. Wonnoo ko fodde miliyoŋaaji 5. Oon ñaami haa laaɓi, te haa jooni o yoɓaani. Wattindi ko waɗeede masalaha, ɗum ɗaccira noon ɓe piyi goɗɗum ɓe lomtini. Ko wayi ni safti waɗde e wuro ngo. Ñaamnooɗo kaalis juma o artirno kono Sammba artiri ni. Alaa fof ko waɗaano e fere. O rokki, o mahi, o suddi, o firliri kaalis banngeeji fof. Sammba ne, nde ari nde, alaa fof ko waɗaani. E nder leegal maɓɓe ngal tan, hono fartan, suka debbo fof darodiima e wudere Lagos. O soodi tan ko solleeji Lagos haa keewi, mo taƴa gude omo rokka. Nayeeɓe rewɓe ɓe, gooto fof heɓi kilo walla kilooji 2 suuhara. Kala nayeejo gorko garɗo salminde mo, hoori ina mofi 300 walla 4. Suhaaɓe worɓe ɓe, alaa fof mo rokkaani huunde faayodinde. Ɓe ko montoruuji ndokkaa, ɓe ko pantalooji njeɗaa, ɓe ɓoornaa ko bolokaaji. Hay cukalon tokoson ɓoorninaama paɗe dalli. Dokkal Sammba haaɗaani tan e fartan. Leegal ngal o jogori dañde debbo hono wuro les heɓi geɗal mum. O soodani ɓe ko saakuuji maaro haa keewi ɓe pecci. Ko hono noon ne leeɗe ɗiɗi keddiiɗe ɗe hono wuro dow e Siñcaan. O soodani gananal ngal suukara, battiningal ngal ko kosam seliya. Ɗum ɗo waɗi yimɓe heewɓe sikkitaade kaalis Sammba o, sibu so wonaa ñaamnooɗo kaalis juma o, alaa fof meeɗɗo waɗirde hono ni. Ko e dow ɗum ɗo Takko Mbooc tuugni ngam bonnude innde Sammba. Innde Sammba saaktiima e denndaangal gure saraaji ɗe. Kaalis makko o hewtii noppi yimɓe falnde nde fof. Jooni kay, yimɓe fof nana tan fada ciddungu. Kala ɗo ñamakala wonnoo walla ñaagorooɗo hebliima arde e kasar. Koreeji Sammba haa teeŋti to bannge yummakko noddi aduna fof. Bammum Sammba kañum e miñiiko hono Isum Sammba Amadou kaalanii fotɓe haalaneede to bannge mawɓe. Ceerno Aboubacry to senngo mum habri sehilaaɓe mum haa teeŋti noon e ɓe o jannginnoo ɓe. Ine jeyaa e ɓeen ɗoon biyeteeɗo Ceerno Fuuta, kañum e Tafsiru Ñaŋ. Cuddungu dawi, leegal fartan heewi dag yimɓe, alaa ko haali noon galle Sammba en. Yimɓe ellee ko buubi e heewde. Kala ɗo ñamakala wonnoo e diiwaan he, yortiima e kasar. Kala hinnde wonde e kasar walla e gure saraaji ɗe, ari e kasar ngam ndaarde ko dañi. Kala ɗo almuudo Ngay wonnoo e falnde he, ɓe tintondiri, noddondiri, telliima e kasar. Gayi ɗiɗi mbara, dammuli joyi kissa. Barmeeji e mbanaaji kewti galle. Gallunkooɓe rewɓe keetti e fayane, won e maɓɓe paati to unu ngam lacciri hiraande. Won e maɓɓe kadi kuccana e ƴoogol kañum e fittude galle. Gallunkooɓe worɓe ɓee ne keennaama e huttude kañum e feccitde leɗɗe. Hannde alaa fof ɗo gallunke heednaaka. Kala ɗo neɗɗo tolnii e kasar ina nana dille e oljo oljo yimɓe. Hay gooto meeɗaani yiide hono ɗum ɗo. No hanki mum ni, bammum Sammba, Amadou Miñiiku, Ceerno Aboubacry, Ceerno Fuuta e yoga e mawɓe juma kawriino to juma Fartan caggal juulal takkusaan ngam humde dewgal Sammba e Binta Jallo. Nden ɓe ngayni juulde takkusaan, Elimaan duwi haa halji. Caggal nde o yamiri gooto e maɓɓe fof yo waɗ Faatiha e Salaatul Faatiha laabi tati. O wi, "Banndiraaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullah." "Wa aleykum salam," dental ngal jaabi e daande wootere. O jokki, o wi, "Eɗen njiɗi hannde yowtinde kumal ɓiɓɓe men ɗiɗo, hono Abdullahi Mouhamadou Diallo e e Aminata Bintu Amadou Diallo, Elimaan Daasi Konngol, elle kaaloowo ɗemngal Arab. O jokki, o wi waɗi en suɓaade humde e jamaa noon ko sabu barkinoraade. Goo, dental ngal. Ɗiɗi, jamaa o. Kala dewgal kumangal e jamaa, Allah ina heewi waɗde heen barke. Barke e dewgal noon ina fawii e geɗe keewɗe. Ɓesngu ina heen, ɓoydude ina heen, ngalu ina heen, ila aahirihi wa li zalika. En cuɓiima oɗo nokku barkinɗo sibu ɗeɗo geɗe. Elimaan deƴƴi. Eskey, eskey. Gooto e jooɗiiɓe ɓe haali wondude e daande mawnde. Won ko ɓeydata heen, Ceerno Aboubakiri? Elimaan naamndi. O yettiri e Ceerno Fuuta, o wi walla aan, Ceerno Fuuta. Ceerno Aboubakiri ƴeewi Ceerno Fuuta. On ne ƴeewi mo. O heɓɓi he, o wi, tabaarakalla, caggal birmaali, Ceerno Aboubakiri fuɗɗi haalde. Ko njiɗmi ɓeydude heen ko heewataa no feewi, sibu so Elimaan haali, ko fawetee heen ko fotaani heewde. Njiɗmi wiyde tan ko gila Abdullahi Mouhamadou arti faade oɗo kihiiɗe, min ngonnoo tan koye ƴeewde kasar walla ko sawndi ɗum, mbele emin ndaña joom suudu moƴƴo nehiiɗo e galle diine. Aduna hannde o noon, jawdi bonni ɗum haa boni, diine natti ƴeeweede, enɗam natti jokkeede, jiidigal natti hormeede, asko yejjitaama, gani e lasli ciftortaaki. Hannde alaa ko tesketee so wonaa kaalis. Ko joom kaalis tan woni hannde ɓii moƴƴo. Ceerno Aboubakiri deƴƴi, ellee miijotooɗo ko foti jokkude. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kamɓe fof ɓe njaadini heen e daande wootere. Ceerno wi on mo jam e kisal ngoni e mum, wi, "Iza ra'aytum man tardawna dinahu wa ahlazahu fa zawjahu." Njaafoɗon no windirani. He, Ceerno firtu, gooto e dental ngal haali, yimɓe njali seeɗa. Eyi, so en piri ɗum ɗo e ɗemngal men, mbiyen so on njii mo mbeleɗon diine mum e jikku mum, ndesnee ɗum. O rutti, kanko mo jam e kisal ngoni e mum o, o wi wonde debbo ina resiree geɗe nayi. Goo, omo resiree sabu jawdi makko, ɗiɗi sabu asko makko, tati sabu njoondam makko, nayi sabu diine makko. Suɓo joom diine o ndaña malu. Ceerno Aboubakiri kadi deƴƴi, omo tuuri hoore. Haa ɓooyi o turti hoore, o jokki. O wi, "Ihtazar bi zati diine tardar." Ihtar bi zati diine taribat yadaka. Ceerno Aboubakiri filliti ngol ɗo konngol Arab wondude e teeŋtinde ɓamtude daande, suɓo joom diine ndaña malu. O haali kadi e Pulaar. Eskey, eskey. Gorko naani o kadi firliti haala mum wondude e daande mawnde. Ko ɗum ɗo saabi Ceerno Aboubakiri jokki haala mum. Mbimi yo Abdullahi miñam suɓo Aminata Binta Amadou Diallo, mbele maw male. Sabu Baaba Amadou ko joom diine, jiɗɗo banndu men, jokkoowo enɗam. Wali haza, o waawaa needi ɓiyiiko foti ko debbo walla gorko, tawa ƴeftaani geɗel walla ni geɗe keewɗe e jikkuuji makko. Tabarakallah, on njaaraama. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim. Ceerno Aboubakiri joofniri juulde e Annabi. O yettiri e sehil makko Ceerno Fuuta. O wi, "Seyidam, ƴeew so tawi won ko njiɗɗa ɓeydude heen." Ceerno Fuuta ko ɓii ceerno mawɗo e Kasar. Baam makko ene wiyee wonde ko waliyu kulɗo Allah mo hono mum weeɓaani. Kanko ne omo jogitii wonde ko kanko roni waliyaagal baam makko ngal. Heewɓe ne kay to leegal wuro les to jeyaa to ko ɗum njogiri. O heewaani noon jooɗaade e Kasar. O heewi tan ko ɗannaade. Hannde omo wona Farayse, janngo omo wona hakkunde Afrik. Alaa fof to heddata. Kala ɗo Kasarnaaɓe mbaawi wonde, ma wood feere hawo yaha toon. Ceerno Fuuta ina deƴƴi, omo jogii kurus, omo yortina jaaɓe, omo ŋuuña tan ko hay gooto waawaa nande. Huunde nde deeƴi, hay dara taw o suwaa haalde. Yimɓe ɓe puttini mo gite e ley wiyooɓe mo yo haal walla o tonngita goɗɗo haala haa dewgal humee. Huunde nde fuɗɗiima hiirde. Omo turinoo, o turti hoore. O wi ko ɓeydanmi heen ko heewataa no feewi. Ko yiɗde teeŋtinde ko Almaami e Ceerno Abubakiri mbii ko, ko faati e waɗeede barke dewgal ngal ndentirɗen ɗo sabu mum hannde. Ƴeewee, gorko o wiyetee ko Abdullahi. Eɗen nganndi bammum Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam. Kamɓe fof ɓe taƴi mo, ɓe kaali ɗum ɗo e daande wootere. Ceerno Fuuta kadi ɓeydi heen jokki. O wi bammum Nelaaɗo wiyetee ko Abdullahi. Eɗen nganndi kadi yum makko wiyetee ko Aminata. Debbo kumanteeɗo o, kañum ne wiyetee ko Aminata. Ɗum ɗo ko maande laamde wonde hono ngal ɗo dewgal weeɓaani. Ko sabu hawrude e resondirɓe ɓe, resondirɓe ɓe ɗiɗo jogaade inɗe jinnaaɓe mum Nelaaɗo, ɓurɗo e winndere mo tagirɗen sabu mum, ɓurɗo e yimɓe e jinneeji, ɓurɗo e Arab e Ajam. Ɗum wonaa huunde weemde. Eɗen njogiti finde to bannge Allahu subhanahu wa taala wonde dewgal ngal barkini gasi. Eskey, eskey. Ɗum ɗo ummii kadi to ummotonoo. Ngol ɗo laawol wondude e fettaade, fettande fof le gamoowo wanngo e mawnude kañum e toowde. Ceerno Fuuta deƴƴi kadi haa ɓooyi jokki. Miin, Abdullahi, mi tawii mo Kata Mandara ko wonaa goo wonaa ɗiɗi. Ko suko tiinniiɗo e banndiiko en, juulɗo haqqan, toppitiiɗo jinnaaɓe mum. So artirii hono nii, bettata hay gooto. Miin de bettata kam, sibu mbiɗa anndi tigi no wayi toppitaade haaju makko e haaju banndiiko en fof. Ndonkumi e makko tan ko yo jaggu laawol ngol. Kono mboɗo jogii njorto moƴƴo, inchallahu wa taala, wonde kanko o jogori wonde ko almuudo Cheikhna Cheikh Ahmadou Tidiane, radiyallahu taala anhu. E on sahaa, geɗe makko fof timma, haaju makko fof moƴƴa. Allahu subhanahu wa taala waɗa e makko barke, o barkina, o daña manoore e aduna e laakara fof. Eskey, eskey. Gorko kadi wulli e dow jooɗinooɓe ɓe, o taƴi haala Ceerno Fuuta. Ina wayno ko oɗo eskey haɗi Ceerno Fuuta gaynude haala mum. Ceerno Fuuta ko neɗɗo mo ngannduɗaa, ɗoon ɗo omo rokka nofuru, haala makko heewaani yaawde gasde. Ko ɗum ɗo heewi renndinde mo e sehil makko Ceerno Abubakri. Oɗo kadi fuɗɗiima haaɓande mo. Haala Ceerno Fuuta ka jooni wayi kono giye ni ena njuwa mo. O jaɓaani ƴeewde sehil makko, omo no suri tan. Ko goonga ko ɓe sehilaaɓe, kono eɓe mbattondiri gite no feewi. Kala ɗo ɓe kawri e kew baaɗo hono ni, tawa yowiti koye diine, ɓe keewaani seertude tawa ɓe pelɓondiraani. Ceerno Abubakiri kañum ƴetti ko ganndal mum, o tawaani ceernaagal e galle maɓɓe. Ceerno Fuuta e bannge goɗɗo, kañum ina janngi, ina tawi wonaa tan ceernaagal ɓolal, kono kadi ko ina tawi hay waliyaagal. Ɗum ɗo fof e waade noon, ko gadano ɓuri ganndal to banngeeji fof. Te kala nde ɓe luurdi to bannge ñaawooje sariya, ko Ceerno Abubakiri heewi heettude mo e goonga. Kasarnaaɓe noon ɓuri wonande ko Ceerno Fuuta. Ɓe mbiyata oɗo ko tawɗo waliyaagal, duwaaw makko walla koddi makko sooyataa. Ɗum ɗo ko taani ko ñaagi rokka, hay huunde alaa ko neɗɗo waawi heen. Waɗi cehilaagal maɓɓe juutde tan ko ɓe keewaani wondude ko juuti, ngam Ceerno Fuuta kañum wuuri tan koye ɗanngal Ceerno Abubakiri to senngo mum, wuuri koye almudon mum, yantude e ko Samba neldata ko. Ceerno Fuuta haali haa ɓooyi deƴƴi, o gayni haalde. Hannde kam o felɓondiraani e Ceerno Abubakiri. Oɗo waawi ɓittude fittaandu mum haa Ceerno Fuuta gayna. Oɗo fof e juutnaade e haala mum, o muñi, o haɓɓi ɓernde makko. Kono noon, Waɗi mo muñde e ngol ɗo laawol ko kanko noddi Ceerno Fuuta ngam kew ko kew makko. So wonaano ɗum, yimɓe kadi daña ko kaali, te ko kanko tan heewi kadi feleede. Yimɓe fof mbiyata mo ko omo watta e donɗo waliyaagal gite. Ko fagga e ko rona wona gootum. Ɗam Allah ɗam e ɗam dennde ene seerti. Ko ɗum waɗi omo yaada e Ceerno Fuuta, kono ɓernde makko ina metti no feewi. Kanko ni omo jaɓi wonde waliyaagal ina rone, kono yo wondat seeɗa e yankinaare. Wiyaama taanum Ceerno Fuuta ko neɗɗo jankininooɗo aduna wonno, hay batte o yiɗaano to bannge aduna. Kono ko Ceerno Alasan Dem, hono bammum Ceerno Fuuta, toowde kufunaagal fuɗɗi naatde e galle maɓɓe o, te haa hannde yaltaani. Ko e oon ziyaar fuɗɗi waɗaneede taaniiɓe hitaande kala. Ceerno Aboubacry kañum ina heewi ganndal, kono so goonga omo ñifi. Wiyaama mataw o ligganaaki ceerno makko ngam ganndal janngete, kono barke soodete, liggete. Kono noon ko haawni heen ko, ko kanko e Ceerno Fuuta njanngidi banngeeji fof. Kala ko liggetenoo ko kamɓe fof keewnoo liggodaade ɗum. Alaa fof ko oon liggi tawa kanko o liggaaki ɗum. Dewgal humaama, Ceerno Fuuta kadi yamiraama yo duwo. Elimaan totti mo konngol, wi yo duwo mbele ma joom dewgal barkinoro duwaaw mum soyaha, duwaaw taanum waliyaaɓe. Ceerno Fuuta duwiima, goro saraama e dental ngal, mbiskit e tanngal, kewti jiifaaji mawɓe jama. Futuro yoni, noddinaama, ɓe njuuli. Seydi Jallo, Seydi Jallo. Kala ɗo neɗɗo wonnoo nani ngol ɗo jettugol. Ñande heen ko cuddungu, yimɓe nana tan ndewi e Samba, gila e coolooji haa heɓi jabbuuji. Goonga, oɗo wonaa Sambayal bolle puyɗe, oɗo wonaa Sambayal Abidjan. Coolooji ina ngulla, ina kaala ɗiɗo haalullaaji, ina ndewi e Samba. Goonga, koolii e yeeso ko wanngu hinere. Oɗo wonaa Sambayal Mbuutuuta walla Sambayal Batuuta. Oɗo ko Sambayal Libreville, oɗo ko Baccal Faayiida. Bisimilla mon, bisimilla mon. Samba bismi coolooji. Omo darii hakkunde galle, omo ɓoorni wutte bazin riche ɓaleejo kurum, daaminaaɗo haa heɓi hakkunde. Kanko fof omo ɗelka. Bisimilla mon. Aha, bisimilla men kay. Gooto e coolooji ɗi jaabi e bismaali Samba. Ɗo de ina ñallo, ɗo de ina waalo. Hannde de min ñalla, mbiimi. Hannde de min ñalla, hannde de min mbaala. Samba duufti ɗoon e ɗoon kayitol boɗewol coy, weeɗi ɓe, wi ɓe nannge ɗum ɗo haa ngaron e yaade. Coolooji ngulli. Bismureede kayitol 2000 meeɗaani yiyeede, meeɗaani naneede. Coolooji mbertana bannge mumen, njooɗiima ina kaala picci paccaaji mumen. Kala bettiiɗo ɓe, ɓe mbeddoo ɗum daande, ɓe ngona e haalde tan ko gasata. Ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahimi, ya Maliku, ya Quddusu. Gulaali ngulli damal galle, almuɓɓe ngayi naati galle, wondude e duwaw e jimɗe, Samba heɓɓoy mama ɓe damal galle. Ko ɓe njoyo, gooto e maɓɓe fof ina fiili wudere jaafuno. Heen piilowol fof ina wayno tiba ni e towde. Eɓe njima, ɗiɗo ina puɗɗa, tato ina njaɓa. Samba ya dañ malu yo, bannden tawtere noon. Samba ya heɓ barke, bannden tawtere noon. Samba ya jibin barke, bannden tawtere noon. Samba ya rontin barke, bannden tawtere noon. Almuɓɓe ngayi ina ndaasa ɗiɗo konnguɗi e jimɗi duwaw paatuɗi e Samba Maymuna. Caggal nde ɓe puɗɗori innde Allah 99 ɗe. Wiyaama kala nde almuɓɓe ngayi nduuri walla puɗɗiri ɗee ɗo inɗe, alay sago ko ko jaɓate. Ko ɗum addani almuɓɓe ngayi huleede e denndaangal falnde nde. Ɗum ɗo kadi ko maale wonde dewgal Samba koko barkinta. Innde Allah 99 ɗe cooynata hay gooto, foti ko duwaaw walla kuddi. Samba duufti kayitol boɗowol wondude e kayitol bakawol, o totti ɓe, o bismi ɓe. Ɓe ɓeydi wullude, ɓe keɓi 3000 e laawol gootol e darnde wootere. Hannde de wela. Yummum Samba e koreeji wonnooɓe ɗoon fof ndewni heen juurle. Ɓe ɓe 20, ɓe ɓe 40, ɓe ɓe 100, e no yimɓe mbaati. Almuɓɓe ngayi mbi dakkaali. Coolooji ngoni e meccinde ngam kamɓe hay gooto juuraani ɓe. Almuɓɓe mbertana bannge mumen njooɗi, ngoni kañum en ne e gantaade kala birtiiɗo ɓe, foti ko debbo walla gorko. Yantude heen ɓe ngoni e mallude coolooji ɗi, eɓe mbiya, "Hee, ñama kala en, ñaw, mo ñaami kala, tuuta kala, mo rinki fof, loojo fof, mo moɗi fof, acco fof." Yimɓe tinaani tan kadi haa gulaali goɗɗi ngulli damar galle. Awluɓe ne caami e maɓɓe. Rewɓe nayo e worɓe tato. Kala heen gooto ina wayno ko kañum ɓuri welde daande e keddiiɗo. Eɓe ngaskina, eɓe ngulla, eɓe ñaanti haa ɓe njooɗi. Debbo gooto e maɓɓe ina heedi yeeso ko ɓutto ɓaleejo kurum, omo wojji coy kaŋŋe, omo ɓoorni jakka kaalis, basan haa ko ñebbe, juuɗe makko ɗiɗi ɗe fof ina cengla jawe kaŋŋe kaalis. Ma mbiya ko kanko woni yumaniyanke. Ko ɓoorni ko hay gooto e nganndanɗaa hoore ma e heddiiɓe ɓe alaa ko ɓoorni ko. Yummum Samba fof e heewde cuɗaari, heɓaani mo hay segere. Debbo ina wulla, ina askina, ina wiya, "Seydi Jallo, Seydi Jallo, ko aan ɓuri e ladde, ɓuri e wuro. Aan woni mo ladde mum bonaani, wuro mum bonaani. Ko aan woni ɓii moƴƴo, tawi moƴƴere roni moƴƴere. Seydi Jallo, wallahi aɗa haande e oɗo ñalawma. Aan de a wonaa soyno awluɓe doga walla ñirɓina yeeso. Aan de a toppiraaki toowa sippo yonen. Wallahi Seydi Jallo." Galle haaɗi rok gulaali, Samba fayi e maɓɓe, naanni junngo e jayba, o yaltini kayitol 2000, o weeɗi ɓe, o wii ɓe, "Bisimilla." Awluɓe ɓeydi wullude e asko mumen. Yummum Samba waɗi no wannoo naane. O juuri, koreeji makko ndewni heen, kañum en ne njuuri. Samba e koreeji mum ko noon ngoniri gila subaka haa hiiri. Kala hinnde ñande heen rokkaama ko famɗi fof 3000. Alaa fof ko Samba feraaki ñande mum. Geɗe fof kejji. Yimɓe ñaami haa keddi, njari haa ɗomɗiti, piji haa tampi. Gila e lenngi haa heɓi dognirgal pucci. Hay hiirde ñande heen Samba waɗanaama, sibu Ceerno Abou Bahiri e sehilaaɓe mum keedaani caggal. Sanɗaaji noddaama, nelaaɗo jaaraama, rab yimaama. Cuddungu ngu hono mum feeraani waɗde e kasal. Alaa fof mo weltaaki, te hay gooto wiyata dakmiraaki. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo karten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.